weltare bibbe fulbe ando dine mada fedde heblo sukabe afrik takusana yoni to asnde balanja kiri woromolo kundela tokomaji siwi kanape fulbe sare dugo kon waktu yoni hato fasu debe kame noko sire energy ay ngardeni kabruji mena to leydi senegal o saha mo gonden wuro tiwawana e woni koy fittude bolimum gam jabbade hobbe iwobe kala bangeji mawninde manditare annabi mo jami kise ngoni tonto leydi mauritani nokko biteɗo hawdila garbi kami hawgila sardi kala enen berti juri men faade cetal bitengal csa kono ha hande ɓe notaka tonto leydi mali lulde lundiɓe ɓe waɗi e gardugol ismaila sisé taw ko sardi yanke e kamɓenen ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen leydi mali fayi koye caɗele mawɗe no fewi tonto leydi gambi guure dowri ɗe kay nana berti juuɗe mumen ene ɗamini kuɓɓam e taw kadi ko kuɓɓam jogorɗam iwde tonto falde walla mbiyen tonto falde tamba kunda e nder leydi sénégal ma en ketto musidɗo men koddanene abouba guine konakiri heeɓi kene fota wonde milliard uji ɗiɗi e coppareje dollar e taw kadi yalti koye boñmo windere gam ko fate ñamale beele ɓamtare leydi ndi kabruji mena jolam jaɓeri ko haali abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kabruji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibe teddube den goni amde no gasa jolal hitande ujunaje didi e sapoya jedidi kabruji mena demgal pular to leydi senegal ma en ja ha tonto wuro tiwawona e wuro tiwawona nawaten ton oɗo saaha mo gonden wuro ngo woni koye heblade e gam laaɓal kam e jaɓɓade hoɓɓe mum iwoɓe e kala jokli windere e ngun noddandu noon nodduno ɗum tigui ko mawɗo Malick Sy gorko mo tiwawona e taw kadi ko mawninde manditare annabi men mo jami kise woni e jogori wadde noon ko capanɗe tati nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗo e balɗe sappo so gueno haaji ha joni ton to leydi sénégal keddoren ma en kaale caroy wahina e ton noon ko tana musɗo waɗi toon oɗo hen gorko noon o wonno ko gendarmerie e kanko noon wo yarano koye duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nder galle makko tigui ko toon wo tawa omo mayi e nder suudu makko noon ne joga kulhuli ko baraɗo walla taw ko bartiɗo e tawa kadi yooɓi fittandu makko koko wiyete kuralla oɗo saaha noon ɓandu makko ne tawe to morga oɗo saaha noon dadi ɓe gudditi e losko gam wawde andede kay holko saabi wargo makko so tawi kay e ko kanko warti walla ala so tawi won joɓiɗo fittandu makko toon to touba toon tigui paɗen oɗo hen subaka hande ko tigguyel tokosel jibinaguel jamma ɓennuɗo henno kongel tigui wedda e yesso juma mo touba oɗo saaha mo gonde noon koni yankoɓe fabuɓe koccinguel e nawiguel to galle denowo sukaɓe hocca e ko wona ɗum ko noon dadi ɓe gudditi hello losgo gam yidde andude oɗo henna baɗɗo ngal ɗo henna baɗala ha joni ton to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha ton to tamba kunda e ngal ɗo henna lagal ngal ɗo henna legal biyete ngal kinza bugu oɗo gorko noon o wiyete ko salif camara o jeeya koto leydi guine conakiri e kanko noon ko mécanicien o woni wuuro ngo noon guila hitande ujunnaji ɗiɗi jeenayi e oɗo henna saaha mo gonɗe noon omo tawi e juuɗe laamu ton to tamba kunda e caggal noon tuumedemo kay omo yani cukalel dewel jarowel duuɓi tati e tuuma kay e nder galle goto taw kadi ko galle koddiɗomo ko marno ɗon sanga 22h jamma on debbo noon wonɗo yinno yaade wimo tigui yo renan ɗum galle muɗoma ko nden tigui won naati suudu debbo to wo tawi toon guel cukalel dewel jarano jarowel duuɓi tati ene ɗani wo ɓoriguel ha laaɓi ko nden tigui o yiiɗi yande magguela o jaggui tigui gueɗe makko woni fijirde guel cukalel nde jinnaɗo ari nde noon tawi ɗum ɗon ko nden tigui noddi dadiɓe ñawore makko yani omo lelo duuɓi sappo e kaso e toon to tamba kunda paɗen ko toon to falde podor toon to falde podor on e nokku biyeteɗo e nokku biyeteɗo beele kuma ene tawe nder yaare law walla mbiyen wuuro yaare law e toon noon ko tana musɗo waɗi toon oɗo hen suka debbo o wiyete ko rama toullayi lo o yarano koye duuɓi sappo e jeenayi omo joguino sukaɓe ɗiɗo hen gotel noon walla mbiyen sukaɓe rewɓe ɗiɗo guelen yarano e duuɓi ɗiɗi guelen yaaro e duuɓi tati e yooɓi fittandu makko noon ko joom galle makko biyeteɗo amadou dioba
Amadou Diop onon ni yara yi duubi capanɗe tati e jeeɗiɗi oɗo saaha mo gonɗe noon ene tawe e juuɗe dadiɓe wonɓe toon to Podora e kanko noon ko laaɓi tigui o ƴetti o dañi fiide mo laaɓi e ɓerde e yoga kay e laaɓi e nder ɓandu ndu kala ha oɗo saaha mo gonɗe noon anda ka taw e holko saabi o yooɓi fittandu cuddiɗo makko taw yaltini ɗum ko jayde wiyetede Sénégo sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde wiyetede Adrar Info kamɓe noon ɓe kolliri nokku biyeteɗo Hawdila Gharbi kamɓe Hawdila Sarki kala e to noon oɗo saaha mo gonɗen sukaɓe hewɓe ene goni e heege sattugue e tuma noon teskede hikka kay ndungu ngu yahani ko wona ɗum ko kadi e nder nden falde kala joguinoɓe tigui koko fate banggue jeygu ko wiyete commerce oɗo saaha mo gonɗe noon gueɗe ɗe kala jahani ha tenti kadi jeygu ko fate banggue jawdi nder yindi e ɗum noon cogguji mum ne gusti ha ganduɗa oɗo saaha mo gonɗen nokkuji ɗi ne gone caɗele mawɗe no fewi ha tenti e ko fati e banggue heegue ngal ɗo hen cetal noon biyetegal CSA ngal darna noon ko yidde faabade e yogay nokkuji e nder leydi Mauritanie so tawi dañi caɗele ɓe gara toon faabade jomumen e kono noon hollirama kala kay ko iwno ari toon ko wiyete maaro walla kay tamroje e watti kay ko yeyede wona tigui ballal kamɓe noon mbaɗi erago faade ngal ɗon cetal e guila noon toɗɗa gardiɗo ngal cetal woni oɗon debbo jeeyaɗo e nokku biyeteɗo Adrar e kanko noon guila on saaha ha ɗoɗo gonɗen o yillaki e nder ɗiɗon nokkuji e toon to Nouakchott noon jonde makko ne tawe joɗorde makko ne tawe sara état mo major mo leydi Mauritanie kamɓe noon ɓe kolliri ala kay koɓe ji haydara so tawi noon yaari dani hen aɓe jogui kulhuli mawɗi e nder ɗiɗo hen diwanuji woto caɗele ɓeydade toon ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale ɓeɗo hen sukaɓe iwnoɓe toon to maje leydi Gambie gam faade toon to Nouadibou yidde yaari toon to Espagne e kamɓe noon ɓe gonno koye laana koɓe capanɗe nayyo e jeetatoɓe gonno e taw kadi koɓe ɓiɓɓe Sénégal naɓe yinnoɓe ɗannade ɗanle ɗe ndewani lawol hen sappo ye jeeɗiɗo noon nawtama ha to kerol leydi Mauritanie kami leydi Sénégal e wiide ɗum jayde leydi wiide ɗum jayde leydi Sénégal wiyetede RFM ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en kaale en gueɗo ma en kaale kaɗo hen landa taw kadi ko wiyete ka FNDU ene wondi kadi MPR kamɓe noon ɓe jooɗima gam yurnitade yogay toɓɓe e taw kadi koko fati e banggue ko fate banggue seppoji ɗiɓe jogori yuɓɓinde toon ko fate banggue seppoji ɗiɓe jogori yuɓɓinde aset paɗo so gueno haaji kamɓe noon ɓe kolliri leeɗe jeenayyi taw kadi ko leeɗe jeenayyi e nder noksoɗe hoore mum koɓe yahoɓe hen ɓe mbaɗa demal e demal galle e galle ɓe kalana yimɓeɓe noon holko saboto seppoji mabɓe ɗi e caggal teskadeɓe oɗo saaha mo gonɗe noon ɓiɓɓe murtannaɓe ene guuri caɗele mawɗe no fewi caɗele ɓiɓɓe murtannaɓe noon ko yoga gollani yoga ngala kayitaji e yoga hen ñamata ha jarata tene kadi ene ɓitta e nder leydi mumen e jiitaki koye mumen e nder ndiɗon leydi kamɓe noon ɓe kolliri e maɓe kawritoy e bowal Ibnu Abbas gam wadde toon pottital manggal e moni kala haala ko woni e ɓerde mum ha laaɓa ha wiye ceera joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en kaali Mouhamed Wuld Abdelaziz ko laamiɗo leydi ndi ma wat jillu makko noon ñalawma janggo to wuuro wiyetego Nouadibou gam yurnitiya toon golle gollaɗe toon de tene kadi hollirama mawo faw toon yogay kaaƴe ko fate banggue golle maw yurnito kay e yogay nokkuji taw kadi ko ciggoji diƴƴe laaɓɗe beele ne mbawa yernude e wuuro wiyetego Nouadibou ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en kaali jayde wiyetede Kalam e kamɓe noon ɓe kolliri gomu tafama taw kadi ko gomu findino e findinde yimɓe ko fate banggue kayitaji faade toon to gorgol taw kadi ne ardiɗoma oɗo henna gorko gonnoɗo jagorgal e nder leydi Mauritanie taweteɗo hande e nder galle lamorgo biyeteɗo cham jambara e kamɓe noon ɓe jettima toon to gorgol ha tenti toon to wuuro kay heeɗi ɓe mbaɗi toon jonde mabɓe gam yidde andinde yimɓeɓe hol peeje peccorɗe ƴettaɗe beele kay yimɓeɓe ne mbawa dañde kayitaji e kamɓe noon wonɓe toon to gorgol ɓe kolliri mette mabɓe no fewi kamɓe goƴaji mabɓe kulhuli mabɓe e fade kay e guuɗo hen laamu ha tenti ko fate banggue binditagol ngol binditagol noon hebde kayitaji ne satti ha ɗon wawi hadde kono ɗo saaha mo gonɗe noon laamu ngu nana heblo gam yidde uddide deme kewɗe no fewi e beele kay moni kala wawa winditade e nder leydi Mauritanie
sen gi wi ton to leydi Mauritanie paaden ko ton to leydi Mali, to leydi Mali noon lundiɓe ɓe mbaɗi pottital mumen e nder ndeɗo henna yontere, walla ni mbiyen hakkunde aseɗe aleda e gartogol oɗo henna sarɗi yanke biyeteɗo Soumaila Cissé. E soɗon teski noon ko gorko ɓurɗo tigui tampinde Ibrahima Boubacara Keita e wotteji, walla mbiyen e sumgoji jawtunoɗi ɗi, kamɓeɗon ɓe mbaɗi pottital mabɓe kene fota wonde 1,250 neɗɗo iwi e nder jokli leydi Mali kala. E kamɓeɗon ɓe pottiti gam yurnitade gonka leydi ndi ɓe kolliri. Oɗo saaha mo gonde noon leydi Mali ene jogui caɗele mawɗe no fewi e ha tenti e sukaɓe ɓe gollani, tene kadi leydi ndi ala ndenka, ala kisal, ala kuɓam, ala jaram, ala hay batte. Kamɓe noon oɗo saaha mo gonden ɓe jaɓata leydi ndi ne ɗowire dani hen ha joni. Toon to leydi Mali keddoren ma en kaale dadiɓe nokku biyeteɗo kolo baran kolo, walla mbiyen nokku biyeteɗo kala bankoro. Toon noon ɓe pawi juuɗe mabɓe e hakkunde aset e aleta fodde kay bandiji nayyi, walla mbiyen wuriɓe nayo. E taw kadi ko joguitinoɓe kaɓirɗe celluɗe no fewi, tuma kayde ɓe noddaɓe gaari ɓe dañi fawde juuɗe mabɓe e gardiɗo nden fedde wiɓe e biyeteɗo Igo noon ko kañum wonno mawɗo mabɓe. Nde ɓe pawi juuɗe mabɓe on noon ɓe tawi mum sac mawɗo no fewi. Taw kadi sago woni hen tigui ko téléphone aji, e taw kadi ko téléphone aji cerɗi no fewi. Nde ɓe pawi mo junggo noon ɓe dañi hulɓindemo kulhuli cattuɗi no fewi, ko nden tigui o haali. E wonde kay yimɓe wodɓe nanayi leegal he, taw kadi ko wujjoɓe kamɓe tigui gondi. Nde ɓen tigui cari ɓen dadi ɓe dañi fawde juuɗe mabɓe e ɓen yimɓe tato e goɗɗo noon battuɗo nayaɓo ko on tigui wonno neloɓe bo. Nde on tini ɗum nde noon ko nden tigui hocci bis yaɓani toon to wiyete Ségou e caggal noon nde dadiɓe kolobankoro tini ɗum nde, ko nden tigui ɓe noddi dadiɓe wonɓe toon to Ségou. Ɓen jalti noon to palal Ségou ɗon natirde Ségou, ko ɗon tigui paddimo omo merni omo woni e gondi e nder werla mo ƴettuno hawo yetti ɗon. Ko ɗon tigui ɓen pawi e makko junggo, tawi e makko noon million aji tati ene wondi kadi e Saoudou Kagne, kame motoji tati, tawi e makko kadi e kaɓirɗe celluɗe. Taw kadi ɗe o joguiti oɗo saaha noon kamɓe kala aɓe tawe e juuɗe laamu toon to leydi Mali. Ha joni toon to leydi Mali keddoren ma en kaale Bara Mali. Bara Mali noon ko société gollorgal wiiten ko fati e jaram jiwuji. E kamɓe noon oɗo saaha mo gonden ɓe gollina kene wona 400 neɗɗo. Ɓen sandikaji noon kolliri oɗo saaha mo gonden maɓe natan ko wiyete hofgo juuɗe wonande balɗe tati enen. So tawi kay woni ardiɓe ngal gollorgal Haydara kalani ɓe gollinta ɓe koɓe jokkoɓe hofgo juuɗe. Taw kadi alda e happo saboto noon hofgo mabɓe juuɗe. Ko gonnoɗo ɗono on noon nde itta goɗɗo addani wiye Benjamin Bruno, on nde addande noon tawi ɗon tigui golle kewɗe no fewi. Taw kadi ene waɗa e bindi he tigui ɓeɗo e golle tawi ɗon ɓe goto e mabɓe kala gonka mum ne foti moƴƴinede e guila o ari noon ha oɗo saaha mo gonɗen. Haydara o haalani o siftinama ɗum laabi limtindi kono ummanaki ɗum caggal mum noon. Ɓen sandika en kami gollotoɓe ene jogui mette mawɗe faade e on ngal ɗon gollorgal. Sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie. To leydi Gambie noon oɗo saaha mo gonɗen guure dewru ɗe kala nana mbeɗi juuɗe gam ɗaminade kuɓam. Iwde toon to leydi Sénégal ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba. A jarama ko noon tigui. Mbiyen tan ɓoyata dowri ndi foof ma heeɓ kuɓɓam no hanirta ni enen tes. Caggal tan oɗo mo ganduɗa ko biyeteɗo Baba Fatadio, mo ganduɗa ko kanum ardi kuɓɓam ɗam ɗo e nder leydi ndi. O holliri caggal nde wonno jillu toon to dowri ndi to wiyete tan posto Kir Ayib. Ne wayno tan kuɓɓam ɗam ma ar toon ma immoro toon to diwan Tambacounda, wawa yettade ɗo henne to wiyete Bara e guure takkiɗe ɗum ɗe pop e guure takkimaji ɗe pop. Ene wayno ma mbawa heɓde kuɓɓam, taw noon ko ballal Nawek jogiɓe kuɓɓam ɗo e nder leydi ndi e Sénédég, mo ganduɗa ko leydi Sénégal. Kanko noon Baba Fatadio omo haali ɗum taggal tan nde wonno ɗum toon jillu hollirde tan ɓe mbaddi junggo e fandu gam leydi Sénégal wallitade leydi Gambie ko fati e banggue kuɓɓam. O wi ko leelani ko dowri ndi kanumne ma nandu tan e wuuro lamorgo ngo, kanumne wawa heɓde kuɓɓam no hanirta ni e nder leydi ndi no fotiri. Ɗum noon eɓe daari tan gam etade wallitade ɗin ɓesguji wonɓe toon to dowri ɗi, kamɓene kadi ɓe mbawa wuurde ko ganduɗa kadi e ɓeɗo wonɓe ɗo henne e nder lamorgo ngo, ko ɗum woni ko wurata ko. O wi noon Sénélég e Nawek nana dokkodiri junggo e fandu gam darnude potoji lampaji e haɓɓude filuji ɗi ko leelata dowri ndi foof ma heɓ kuɓɓam no hanirta ni. Radio Télé Fulɓe International, yaadude e koddanen Abouba ɗo e Banjul.
koddenene Abouba Banjula sen giwi tonto Banjula wadani tonto Guinée Conakry e tonto Guinée Paren hande do henna fedde wala mbien galdo chatal gal darnama e hitande ujunnaji dide sappo e jeegom gal wiete ko PND PNDES e kambe non be darani tigi ko bamtare leydi Guinée e gal chatal non tindi tigi ko hitande ujunnaji dide nogas ngam yidde kay bamtude e yogay gollorde e dara leydi ndi kambe non be chifondiri e bonmo winde tonto Lady France to la Morgue France woni Paris taw kadi be chifundir dum e koy ciuko horejo bonmo windere nde taw kadi ko to bangue Afrique e bite do Makhtar Dioba be chifundire mako non kene foto wonde milliarduji didi e pichal pichal a chapande tati e joyi million taw kadi koy copreje dollar e ngam yidde wallide yogay gollorde bele kay leydi ndi ne wawa gollade no hanirta ni hena sen giwi tonto Guinée Conakry paden ko tonto Burkina Faso jamma hanki o e PND ngerde nana ama e nder wuro ngo tigi ha tente nder waga duge legal bitengal e keweme wala mbiyen legal bitengal kuwame legal bitengal kuwame e kuroma kuwame kuroma koy ngal legal tigi e taw kadi on gon on pelludo den PND wonno tigi koy auto goto bitedo Frugeneta woni auto yon tokosan ko don tigi wo felli PND ngerde taw kadi ko labi jondi no fewi de dadi be ngarnde non taw yihi on saha non de dadi be koliri wonde besngu legal ngal e kala ko be ndi ko be pamani yobe noddu dadi be ko buri yawti e ya ade ode saha mo gonde non jam arti ton Haydara taw ala ko feñi hena sen giwi tonto Burkina Faso paden ko tonto Niger Niger ode hena bitel Mohamed Issoufou ko lamido leydi Niger holliri metti mum no feewi non e dede hena chadele gonde tonto leydi Libye taw kadi ko bibbe Afrique nabe e wombe ton e yeyete ode saha mo gonde na lelani ode bitel Ibrahima Yagoba taw kadi ko jagorgal kalfinangal hakkunde leydele e gal Niger noddi ko buri yawde e yaccade ton to lamru go woni nyame o noddi non ko ambassade mo leydi Libye gondo ton yo arde njoddo ko buri yawte e yaccade bele kay hunde kala en lera nyanya holko sabi nder leydi Libye ha tente Tripoli ko tari Tripoli kala e bibbe Afrique nabe nen jeeye ton no kom wonbe e nder 8e siècle e tuma kayde esclavage wonno e nder didon dumunaji lamido leydi Niger biten Mohamed Issoufou acciani kan hala ha joni wo holliri e wonde kay nyande nogas e jenay ndura hen lewru chapantati ndu lewru e Union Africaine kami Union Européenne ma kawri tonto lamrugo leydi Côte d'Ivoire woni Abidjan e ngam yurnitate yogay nden ka kame kisal wonande kay leydele Afrika mabe ngummin kan hala bele hunde kala ene hatta don natta woddoyde e sen giwi tonto Niger paden ko tonto leydi Gabo hore jo leydi ndi bitedo Ali Bongo Ondimba yaltini chatal gotal bitengal Aigle Douagne dum nan ko tumande o joddi e duwanyebe leydi ndi ngam teskede kay wonde yogay marsindisuji ne nata nder leydi Gabo e taw kadi njobani ko wiyete duwanya ngal don cetal non be indi dum ko Aigle Douagne dum non be mbadi control mabbe nder leydi ndi ode saha mo gonde non be kolri wonde kay control mabbe gol jibini kene wona milliard e milliard pichala chapantati e go million e taw kadi koy copreje France CFA dum tigi woni ko be jaggi ko wiyete marchandise e taw kadi fof nati leydi Gabo taw kadi yobani ko wiyete duwanya ode saha mo gonde non kala kay marchandise mo be nangi so tawi ala dereji dewdi e duwanya dum non ko be heftobe ha laba e tene kadi be njurmata ko jomum yaltini gol miji non ko hore jo leydi Gabo e tuma kay teskete to bangue duwan to fagundu ko nanata ko ene ngakkino fewi e ndara leydi Gabo e sen gewi tonto leydi Gabo paden ko tonto Kenya sudu nyaawore tonundu odo nyalawma hande kay wadi valide ko wiyete wadi kay valide kaytaji wonande odo hen nabbited urur Kenyata urur Kenyata taw kadi ko janodo deuxième tour yadi kay odo hen e bitedo lerla udinga kanko non odo nyalawma hande kanko non odo nyalawma hande suru nyaawore tonundu wadi valide kaytaji mako wonde kay ko kanko gani dido hen sumgoji e bannoji nogas e jegoma lewru bennundo hen ndu ko siftinde non jetati lewru ko den tigi be banno sumgoji e cagal non suru nyaawore tonundu haytini din sumgoji cagal de labani be batti non nogas e jegom dudo hen lewru lundi be non jaba no wotoyde ko den tigi odo hen biitedo urur Kenyata bafti ha labi ha wiccel dal danibe hay seeda hollirama non ko nogas e jetati e ndudo hen lewndo gonden ko den tigi wo jotto e jappere tonto Kenya odo nyalawma hande no wadi seppoji ha ganduda wadi yimbe dido maybe hen tonto Zimbabwe Robert Mugabe ittama e lande mum ha labi ha wiccel natti wonde yeso natti wonde hakkunde natti wonde cagal ala fo ko woni hen odo saha mo gonden non hanki o wadi discours mako e nder television mo leydi ndi tonto Harare
kono non wahalani ma wada ciulamu jembe non kewbe ne jogi yakare en jogi njorto ma acciulamu ko boyata kanko odo henna mugabe sen giwi tonto zimbabwe padin ko tonto lady maroko tonto marok non ko tana musdo wadi ton subaka hanke o en der nokko biitedo isawir non ne tawi wala mbien isawir en tawi e chapande jegom kilometre hakkunde mudum e sidi bulalama ne tawi en der leydi ndi ton non ko kegeeli chatudi ngoni ton an ganduda ruwa leydi ndi ittino ballal payidingal ngam neldi ton bele ka yimbe be en mbawa danje ko wiite faggondu ken wona temedde jeta to neddo non kambe kala ko den tigi be buki e gal don ballal wadi jabbundiral bitundiral ha wadi yimbe sappo e joyo wasbe hen pittali mumena odo saha mo gonde non jagorgal kalfinengal on fannu udditi hen losko yango no fewi holko sabi gal do henna badal ni ha yimbe fodbe dani kala ene kawra hen lajal o don ketto kabuujiman jolam jabe salto o rali abuba kabroji menan jolam jaberi sauto wala gali abuba indonesia kame etats-unis de america gali abuba jolam jaberi sidi sar ko non tigi kabruji men jolam jaberi puddorto den ko to indonesia non kalene settiya novato ko kango tigi wonno horejo suudu sardiyeji mo leydi indonesia o mo jeno kadi yimbe dawrugo burdo dowlude burdo hulede kadi burdo hewde dole e nder leydi e ben o sa fof non mo jogino caddele taw kadi o caddele o jogino e justice leydi e o tubano non ko buñari taw kadi ko buñari mawni no fewdi hono mum meeda yede hono mum meeda nenede e nder indonesia mbiyen non dudo caggal de suudu sardiyeji wadi mo ko wiyete distitue woni samini mo tigi e golle makko mbiyen e oodo saha joni o mo tawe tigi e nder kaso leydi indonesia mbiyen e oodo saha joni omo waɗi tini makko orange o yalti ayawa habirde mabɓe omo waɗi tini orange omo waɗa e nder kasoji mo leydi indonesia losngoji ne jokki koto dowlaji denduɗe amérique paden seydi sar kabaruji men en jolam jaberi kalen noon e mbiyen e yontere ɓendu nde ndu ɗo suudu taw ko suudu sardiyeji woni ɓeɗo wiyeteɓe sénateur ɓe taƴino tigui commission noon tataw commission sénateur uji yo jooɗo tigui yurde to ko fate ka yal haali kutorgol arma nucléaire e nder dowlaji denduɗe amérique kutorgol arma nucléaire noon mbiyen nden jonde wande ni noo wari joɗede si kilo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom guila 1976 faade joni nden jonde jottaka e nder dowlaji den amérique mbiyen saabiɓe joɗade nden jonde noon ko wasdeɓe ka andudeɓe kay e oɗo saaha joni tekkere nde luuɓa hakkunde leydi corée du nord e dowlaji denduɗe amérique e ɗum foof kadi e wade noon e wasdeɓe kadi hoolade jogadeɓe hoolare e oɗo biteɗo donald trump hoorejo dowlaji denduɗe amérique ko kañum tigui jogui code walla mbiyen coktirgal on arma nucléaire kala hoorejo leydi so ari kay ne rokke code wiyete code arme nucléaire e o saaha on code ne tawe e juuɗe donald trump eɓe jogui fayre noon guila donald trump kay joga hokkude yamirore yo on arme nucléaire yo hutore mbiyene ñalawma hanki o noon hono oɗo général taw kadi ko hono oɗo général biyeteɗo général Eitan noon ko général joguiɗo ko fate dendagal kaɓirɗe ko fate dendagal responsabilité woni ko fate arme nucléaire leydi ndi foof ko juuɗemum woni o noon holliri e ñalawma hanki o wonde kay haysino donald trump yamirima yo hutoro arme nucléaire so tawi kay wona e dow lawol woni so tawi ko illégal o hutorta ko ɗum ko yiiɗi wonde foof noon yo wontu e on saaha joni guila o haali ɗum noon yimɓe hewɓe ne jogui mijoji ma oɗo biyeteɗo donald trump ma ittumo e golle makko lomtinamo goɗɗe saabu ne jogui ngundimagu yimɓe hewɓe kadi ne mbi haysino donald trump ittanimo ene wawi tigui so felliti hutorade on arme wasa rewde makko rewata ɓeɗo wiyeteɓe joguiɓe salle de guerre noon caggal kay omo jogui code nucléaire omo wawi urdere mumen o ayno o wiiɗi men yo ayno ɗin arme nucléaire on musibɓe teddum siftinde on hay goto anda so boni mum haadar saababu kay guila arme nucléaire kutornoɗo e nder guerre hakkunde dowlaji den aɓe vers vietnam ha joni arme nucléaire mo ene jogui caɗele kewɗe e nder leydi vietnam ene waɗi nokkuji e nder vietnam ha joni huuɗo fuɗata ɗon lekki fuɗata ɗon jawdi kadi wawa wurde ɗon ɗum foof e wade noon ha e oɗo saaha joni sukaɓe ne jibine taw ko jibinteɓe ne gonde rafiji woni ko wiitem malformation walla déformation taw ko on arme nucléaire saabi ɗum ha joni ko dowlaji denden amérique keddoɗen kalen oɗo biteɗo charles manson noon ko criminel ɓurɗo bonde ɓurɗo kadi dowlude e dowlaji denden amérique mbiyen o wari waɗi wargoji kewɗi taw kadi ko wiyete wargoji en série o waɗi ɗum tigui e nder dowlaji denduɗe amérique mbiyen noon o guila nden noon o jonno tigui koye kasoji taw ko kasoji californie o ruttima e joom makko e jamma hanki o sanga 2h13 omo yaranno e duuɓi capanɗe jeetati e tati mbiyen noon yo allah yommo golle makko
Ali Abouban Jolama Njaberi hademena sirtude kongol men mbaynigo hande ada daro e ngalu mbakoda sangma tacha chene tacha maje ada fie ada fete ada daboya ngalu tawala dachi ngalu lejima wadi dum ko wasde witude cagala hande witoji mbitama tawama leydele men ne mbadi ndelama kubam ko yimbe be kala njiloto odo saha mo gondena dum non firti tan ko eden jode ngalu kono kay ko human binnagu sabi dum duttoden e gandal duttoden e witto gila jamma jengani tarden bibbe fulbe fullade barke Jolam Jaberi Ali Abouba do yeso halirde he ko musiddo mon gido mon sehil mon Sar Abdullahi Sar ketuki malaki jamyo jamalahiranena